et villa quoi. Pigi do gerata di ma pigi di mir samodi. C'est autre chose quoi. Mais wa tama si fanade ko téléphone do. Mais what tout possible daran jongo dira. Pona ambaye sa yewtimo no jabay. Mais wa ta igol ko dewgal makko. Allah wadi modi makko na dali mo edda. O jodoro non. Ara c'est impossible. Hey, balde ni sinani. Bayna yemi fenan ko ni si fio. Mais c'est que des. Oh, on kango tiro yani hore mako nani bro. Wallahi. Awa. Ella la. De toutes les façons ko ni wa andina lan quoi. Ah, so do we can do again. Kong. Oh, but. Koro, tahu? Patah malaga deh. Mana? Kau tu nak ada tu. Kau suruh ala ada tu. Sajo. Patah orang siapa kami ala kau tu kau kombo. Uti tanah. Mana? Mana? Patah orang. Tapi kau pernah pakai lagi? Kan bisa kau boleh. Patron. Patron devo. Orang pori ai que tremendo. Na idai. Ngora no sojo. Sojo kan ko dogino yo, utina ko funo yi. Ngora no yo. O dogino yi marla. Minno ta yo ojaban. O miro yo sudi. Problema adiga. Uti ko funa. Problem ko funa uti. Ari mai ko. O jetti ko funa uti. Ai ni kan ko o mo ade ja ko fino ya tira o ya. O jetti kan ko funa patron. Gorko dum ona bodi. Yo non do falo da pa fa ngala jo jo kan ko fulbe trombandi. Era da wara mi do. Bombo, are bombo. Are bombo. Abe wala sa ko. Apa bodele tuti sa. Abe bombo. Na bia tihan. Abe la den. Wala. Awa ta. Wala bombo wa. Abe njata. La ilaha illallah Muhammad. Ya on sembo yi on jono do wata kunu nyalla. On to wata. Are wulda ma. Mi way nyaamu da ko bantara bi ba sappo e jeego. Mela nyaamu da ko bantara fiu. Wala. Andi na idi tewo. Billahi wallahi tallah. Ko no. Mela nyaamu da ko bantara. Mela nyaamu da ko puti. Kadi arti. Ha ko puti on gas. Wada tewe mu hayo no yo. Andi na idi dum. Meto ma on. Ho patron Gorko. Ma telephone ngono dani. Sako fere ne no dem. Patron Gorko. Sono. Sentilo, venendo nel film, vai in bianco, vai ma. Non puoi unnuga. Devo tanto piro. Guarda. Nado le parte, football, nado le parte. Voilà. Bim, answer parte. Na? Da. Pero no habrá faxe. Ronco neon de caporto kilete que bote não sabe wala toro. Ala se ko ikende fogami akimina borano sabe. Sika joiti so abio sotta da te. Awadare se somi se ko de la parte. Quando mi dari va fi de fokku musu. Aha. Va fe de ko sokiko. Quando mi joito ta sabe se ko sundu no soki. Mina borali hay sabi je den fop no denka. Sta joiti sabi sotta na minata fi alla mi moko bidadi. Ero ba fangal hino soki. Walla no bidadi. Kon mi fala patron debbo. Mi handa. Ay. Hande. Patron Gorko yalt no ay fer ke pa fal ko ngal do la zeka. De nyane da de boni. Patron Gorko yalt no do ibe moni be juuti no ndugo mabbe ay no handi go pare nyane no yaltu no juutu de ka so on tin no njara do no njara wara galoti ko wonnon no. Hande hunduko patron ko non juutiri mi jonno bani huni mi potti ya mi landaki be jokkan ko mi piya ko be yantirno no nga joni be natal be jetti sabi jene fo be nabi depuis hanki mi nyama mi yara mi yali ay urgo bay ko sa nyami si ay urgoji fus patron ko yatno do o ferro non ba fangal ko mi fadengal ba fa mi jodi ke do ami nan be miro ndo
Jonno min ko fala. Man joɗɗe non. Min na wa joɗade ɗo mi anda ko leron ko yattata. Joɗe ɗo. Wala ɗo ɗin ɗon sam. Wadra ɗon ndiyam. O jeeɓa ko yara. Mi yarani ko ay joni. Ɓe waɗata ko ni ko yara. Koye paɗe mono landi. Billa min hande kam jogi taw fi yawgol ɗo. Ɗon no woɗɗi. Min hande kam jogi taw fi yawgol ɗo. Ene Ismaila men ni. Ande jaade ma waro ma. Ko to yawo? Ono dilan téléphone. O yeti kala wondama o wari ko gore. Way no moji makko himo yaade ko dimmojo makko. Hakkunde Yalla mi anda. Programme jaaja ma on joni mi anda. Mi faami himo jogi dimmojo on non ko naɓowo yimɓe on faami Naɓoɓe yimɓe on. o naɓa yimɓe himo jogi studio est ce que wona fi naɓugol lam min ɗo e hakkillan ɗo ko joni ko fi naɓugol lam Ismaila da wonde haalaji ɗum haji naɓugol ma honto. ene onu Naɓugol ma honto. on dimmojo makko ɗon studio himo jogi on faami o yeeyo ka téléphone o naɓay kadi yimɓe est ce que pellet si on tefi moƴƴa tun o ganday ko fi kaydi janni woni yaade fi muslimol Min do wona ɗum me waddi. Min on wona ɗum me waddi fes. Fi naɓugol ma ma ƴettugo keediji min on wona ɗum ɗum me waddi. Ko min yewti ko min o yewti ande makko nden. He ande wonnum o jogi ko goto jogaki ɗum ɗon ala e ma. Ko min o yewti. Ko min nene makko o yewti ande makko nden. Ɗum ɗon ala e programme ma. joni no yewteɗa nden andi nden ko yewti o Ismaila wawata andude ɗo yo ko min nene makko o yewti. Ka pay kum an ɗum fewdanaki ma taw. Fiɗin programme joni ton ɗum ɗon fewdanaki ma. nene kono ɓay ko enen woni ɗo ala ko suuɗol lan ka Ala ko mi suuɗama. aw joni noon haalnelan ko waɗi ko min kan no gasa ande makko e ande mon min kadi ko ande O Ismaila kon ko mi nani ɗon hewtanali ma taw ka pay kum. Djanfa gorko hino luggi. A faami nden ɗon ande makko yo wonu ɗon. Djanfa gorko jaka hino luggi. ko no faalo ngaalde Ɗum ɗon mi innima ka pay kum tawa hewtanali ɗum ɗon taw. O haala mi yewti. jaka hino Andeji makko ɗin ko yewtimi ko ɗum ɗon won ko min tun ka pay kum taw. Ɗin ɗon yewtanali mi famal ko faalo ko ngaalde o waye Djanfa gorko Djanfa gorko hino luggi jaka. Ɗum ɗon hewtanali ma taw ka pay kum taw. nene o hannaynola ɗum ɗon Mi innima ka pay kum taw. gasi joni mi nani on no min kadi maapinina o wi jaja hino maapi Wona antun ɗum anene. Hay min ɗum no anene wona antun de. o jonno yeetelan no gasa min o ɓay min kadi O waye mi Ismaila. debbo ha ton Ko na a debbo kono ko a pay kum. Na piji fo ay kun kan no fama piwoygo ko moko ba famata an o na wolde goɗɗo yiɗa wolede goɗɗo. Da wolandema goɗɗo yiɗa hoccoyade nokku ko. onon Fala ele ba. O que problema o ambiente yon mi yewti be grand balde. Fami. Yewti la mo en. Ni ko mi fala. Fala yewti de ma fi am. Je jam. Ni ala parce que no mi yede ni grand balde. Ala la wedde. Wasmi ni am taw ma hande kati. Minani ko mi da ko kono salaki. Inanni modiyan ɓaynami fim pigel gono tam yafse wolangol andi si goɗɗo teddinima o teddini hoore makko piiji gono ton ka wulata yersata o piiji gono ton accimo ɗum ɗon ɓaynami fim tufa mi wawata ɗum andi ɗo ka modi agdelan ɗon andi ɗo hanki no min e balde mi yewtirno to silanka ɓen moƴƴan torikema mi jejima ɗum ɗon sila fi innugol a yewdata e modima torikema mi jejima sabu am min jo a yewdata e modima fi Allah mum yiɗa grand balde mona mi andi ɗum
Hani minane be inna jongo kesun ko halal modi mun jabe me mi famu de min eta angom e eta ji gono seedi de mi modi en jomba mi redu yegir don baydandi enen ko facture be nata afan fi ji gono tom bay to modi am teddinila mo andi fi won fi ji gono ko mi wawa dum non tufa fi al selfie wawa ta mi yar say fi ji ko ni ne fala dum no ya sel dum no tufa Ngawata selo. Ay nama day na ko waje ma. Ko di ba waje ma waje. Pero kalau dia jawab, kalau istilahnya sebuah mi dia juga tidak. Ciri-ciri apa tu? Nama mereka itu dia jangan berjuang. Minta dia jangan. Dia jangan mengambil. Kita dia orang dia jangan. Kau famina ni kau bida. Kau yun. Bida ada. Kau free mata ada mina. Ni onun na mau. Kau mi buat Kala ko waktu ada fino jadi dah mida. Dulu soalan kalau sih posisi jalan kan. Kalau ini mana sih ni? Apa ni yang kuat lawan nak? Mina ni kau le sado itawa. Ni ni wot bayi dah handi. Bida pergi. Kau ni apa problem? Mek ni kan? Oh. Mariam ko wonɗum mi yewtete mi jeejima jemma on fof hanki mi ɗanaki enen ɗiɗo si tawi aɗa andi komi muudima waɗu sabi nelaɗo yaafoɗa walde feƴƴi kon feƴƴi a faami kam mi monanakima fus hande kadi hen alaayi na fiiɗa yiide lan jooɗi ɗo hay fus waɗa en yewti jemma en régli fof lani t'inquiète probléme fus kono Mariam ay ko gongal wi wola ko ma anden honɗum woni honɗum faami donc min sago an simi yewtete pijigo ko an tigiri famatalam anda ko min wolte ko honno woni mais si tawi min en yewta mi pina ɓimɓe min nima miɗo yaltude mi yami mi yiida ɗo e woɓɓe mi yaltiɗo mi maƴƴi mi gayni wodde téléphone ko yeeso ma mi nodda mi ari mi tawi kay yiɗa miijitade ko honɗum hakkude ma Allah ko honɗum ni miijoto mi faami wuta nangu miijagolay fus mi innuma probléme o fus lanni hande ka ala ko ɓernde ɓa tun en yewti en famude t'inquiète mi monaki mi maranama hen fiiɗo faami a jeeya nangata lan jeejo ɗo jeeji toɗa a moodi an dewga sunne fa a jeejino lan ko jeejotala ko mi yaafike sabi ɗalla enula min ka moodi en fotata a waɗi ko waɗɗa ko ɗum ɗon lanni hande ka en antiriɗo joni ƴiyem koni ha ko konu waɗi iba hankin ala yeeso ida jokki ha defugol ngol ko mi yi fendo de fata te ida wonani la mu quoi qu'est-ce qui ne va pas réellement T'inquiète bébé, y a rien. il y a quelque chose dedans Non, y a rien. et inni wata suuɗa qu'est-ce qui ne va pas ɗumi woni modima wolal ta suuɗam fus a faami hande kala maal heɓuɗoma ara heɓiɗam par ce que ina yiɗuma mais sa ɗetti pijigo stress jigo a fawi hoore ma ina sutilam aynilende a ina yiɗila a ɗetti suuɗugo piji ko no fanata rewenma Bébé, nous, il faut suivre la capacité d'entrer. Ça gagne un yémen, là, il y a un cible. Parce que moi, quand on a l'angle, on est ma nada ni ali gana yal tindalan bilang yanda wata ya hawolo gol before. Bébé, ali ko fi obu mo sa ido. Afani. Andi, balde kukino la woni la mi avu hamiro ko mo ni ga ba. Minha makko men yiidu ɗum a faami mi haalanimo gonga kam mi décidi ɗum ɗo ɓiɗɗon hannde kadi yokkima ɓiɗɗon faami mi haalanimo noon aduna koto noddita mi faalaka fiima ko aduna e laama a faami bonnere ko mi waɗi kon
mi bonni mi gayni hande ka ko mi faala piiji gono ton hande kadi ɗum komi waɗeno hande kam mi fuɗɗitata kadi mi yalla to no wondu ko bonni tan nanisi hande na naate eredu ko yiɗa waɗi wo ko Allah Allah fodata o firta kala ko Allah waɗi no hawri faami parce que min tiri mi fotti e makko mi kanko yi Allah mais manière no mi yiri balde non c'est trouver les solutions ko wonɗo arde wilago mais d'ici ça mi wata ƴettude décision jigol ti c'est dès le début mi haalanima fiyo nduriɗo iɗa andi min ni kala ko kuti mi ƴette charge fima mais ɗo mi falama landade ka tigi tigi ko won ɗum desuduɗa envers ma ange balɗe par ce que ilan andi dayata ɗum ɗoga woni ɓengo a faami mais ɓernde doggite kam woni surtout reedu no hakkunde mo bo ɗum ɗo nga wata ittude aduna e lankare faami donc mi faala ya yettola ko honɗum falɗa waɗigol ma honɗum falɗa yo mi waɗ bébé ɓaynami fenani min fus mi desida et puis komi deside yo yeeso ma ɗum ko fenande mi kanjum mbiɗa normalement kan desidata nona ɓawo ma kala ko wiɗa mi waɗa ɗum hande kadi kala ko haalan dalan ko ɗum mi watta fus mi desida kay konngol mami tankette ɗum min balde mi haalanimo gonga ka min hande kadi komi jooɗi ɗo komi huuli koto balde sakkola ma en tout cas darnalam piiji gono ton hare ko wowo yimɓe ɓe nantanama maara yiraji temaɗe ɗum senday ko ɗum ɗon tumi ɓaynami fene mi falaka perdugo fayeyam bébé ɗum ɗon ka woni andalamo fo mais min formation ji ɗi mi waɗi ɗi mi sikka no woodi wawɗola yawade e nder leydi ta ɗum ɗo maapin min komi gorko faami ta ɗum ɗo maapine waɗi ɗum ɗon comme bonjour quoi a faami so waɗi o faldi ha o fayima joni ha yarna de aron gaɗe jandata ayronami huuɗaɗo anda tumi yarnata so janɗaɗa jeeɗo dolle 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 e a a yamde fulori kene to ay abdoe ɓal ede on atna nami jogo e ndiyam noppi ma on ɗum woni noppi ma nami jogo e ndiyam tan nokkuɗa mer tum mi feggiɗa ñippi mi yettinomi jogi fijana lantila ɗani ko ɗum waddi lange sojo combien de fois miɗo yewtude ma aɗo ɓengu an kadi artu andi ko wonɗo ɗo yewtude ko ni waɗɗo muma sukaɗo anke sojo mbiɗo andi natuɗon e noppi ɗi namin ko sojo yettola so sojo yaari no e yehi falaka yaade awa sa falaka yaade ko yaare no Allah watta mi hen ɗo fe montande kadi min fippi non mi yewte no wonta waɗiɗe ni arus ko des fleurs moi je t'ai jamais dit cela nani gollete ɗo o ko ya waɗi ɗum ɗo par ce que feeno sojo waɗayno ɗi piiji ɓe wolayno hiɗna anda waawi ya waɗi ɗo ha ko ngewa ndiyam ara hiɓɓa ni fuɗɗora to hiɓbaɗa ha kaɗa lanndi o yaha kadi ɗogo yaka ko kadda kadi waɗa ha ka lanndi e ndiya ƴettu ndiyam waɗa ka hunduko ma inna an ko ɗum ɗo koyɗo koye ɓoni ɗum ɗo jandi kono koyɗo ala jandu fe mi yarde gum ɗa ɗo koyɗo kanko koye koyɗo ala jaɗi ko andi kon faala andi kon faala sa wattana lila senni nelaɗo an mi nattete maare laagoy
min ɗon fala ka hutude pilla awa sa fala ka hotude ko ya waɗu ko wiyaɗa ko kala ko min naalita waɗu tawa en nantodiri en nantodiri oɗa ɗum ɗon gori ko jandu kanko kadi ñande ñande koye koɗo ɗon jandude